Pulaaku ɗum kalimol heɓaangol ha asngol Fulɓe. Kalimol Fulɓe bo heɓaama ha ɗemgal Arabiya wi'etengol Fulan. To a nani ɓe wima pullo, to woodi ko sendiri ɓe be le'i gondi. Ngam anduki be nanuki lugguɗi nder maaka ni, ha en nana jawabu man daga hunduko Darektojo kungiya mi yetti Allah je lesdi Mabalwa, Modibbo Aliyu iya wuro Ƴombe, be arɗo Kishim, fuu maɓɓe ni ha labbare seɓore Polwaya ha lesdi Mabalwa. Ko wi'ete Pulaaku ko Pullo ko Fulɓe, ɗum kalimawol may ɓe ewniri leñol Fulɓe. Ta nani ɓe mbi goɗɗo Pullo, to woodi ko o sendiri be leƴƴi goɗɗi. Kalimawol may ngol ɓe ewniri leñol Fulɓe. Fulɓe bako en gecca himɓe Pulaaku, Fulɓe ɗum leñol gurtingol maamiraɓe maagol wakkere baba hanko latti Ogbatum no naafi. Ogbatu ɗum sahabojo annabijo sallallahu alaihi wa sallama, hanko nastini islama ha Afrika. Nden o wari ha Fuuta sai o te'i debbo bi'eteɗo Bajjo Mangu. Bajjo Mangu hawti be Ogba, hamɓe dañi Fulɓe. Baba maɓɓe wakkere Arab en, dada maɓɓe wakkere Nasara en Rum. To kalimawol Fulɓe, ɓikkon maɓɓe ɓe dañi ɗo hanyum puɗɗi wolwugo Fulfulde ha gotol nder konguɗi tarihi Fulɓe, bana no Shehu Usmanu waddi ha deftere muɗum, be Muhammad Bello waddi ha deftere muɗum wiyetende Infaqul Maysuri. Toroɓɓe hamɓe woni kawiraɓe Fulɓe. Ɓikkon kon ɓe dañi hakkunde Ugba be Bajjo Mangu, hamɓe puɗɗi wolwugo Fulfulde. Nder ko en keɓi ko wiɓe Fulɓe, bana wigo ɗum kalimawol Arabiya, bana wigo Fulan. Ta wi Fulan hanjum woni bana wigo wayne. To ɓikkon ɗo hamɓe puɗɗi wolwugo lunga Fulfulde ha gotol konguɗi. Amma gotol konguɗi tarihi Fulɓe fuɗɗi daga jaman Annabi Suleimanu. Ɓe mbi fadawa en Annabi Suleimanu ma ɗum dotti en Fulɓe, hamɓe latti fadawa en Bilqisu mo Annabi Suleimanu ewni ha dina o wari o nasti. Nder dotti en may wodi mo ɓe mbiyata Babuba. To kalimawol hanjum waɗi ɓe ewniri ɓikkon may be ɓe dañi fuu ɓe ewniri ɓe Fulɓe. Ta wi Pullo goto, ta wi Fulɓe bo ɗuɗɓe. To Allah reni woodi ferotiral hakkunde Pulaaku ladde e Pulaaku nder wuro na, ko Pulaaku ka paɗɗum Pulaaku? To a wi Pulaaku kam nangi kala Pullo fuu, amma ɗume sanjata himɓe jonde. Goɗɗo feere to o jooɗi nder wuro, Fulfulde may ma sey nde yaha nde majja. A tawa o ɗo wolwa Fulfulde yaha nasta wolde feere. Amma to ɗum ha ƙauye ɓe ɗon jooɗi hamɓe tan, a tawa al'ada maɓɓe sanjata. Hanjum waɗi a tawata jaman nane wuro Fulɓe may ngo ɗo jooɗi feere, ko ɓe a tawa ɗum hanyum tan, ngam ko waɗi ngam ta al'ada maɓɓe yaha canja. Hanjum waɗi a tawata ɓe ɗon jooɗi hamɓe tan, a tawa ɓurna fu leñol ɗum hangol tan wonata ha pellel. To goɗɗo nasti nder wuro ɗo o jillindira be leƴƴi ɗuɗɗi, wolde maako may sanjay, gikkuji ɗi mbinoɗen go ɗi canjay, hanko o yiyay bana o feri. To amma to ha Pulaaku ɓe ɗon gi'a bana na ɗum perdam ni, ngam to o nasti wuro a taway gite maako ɗon jori o semtata. To ha Fulɓe to goɗɗo itti semtende ni bana o acci Pulaaku ni. Ngam may a taway ko sendi hakkunde Pullo nder wuro be Pullo ladde. Fulɓe may woodi ɓe mbiyata huya en.
wodi ɓe mbiyata mborro. Ngam may kala pullo pat eggol artirta, eggowo hanko ɓe mbiyata mborro. To acci eggugo o jooɗake o warti huyajo, ko ha ƙauye o woni ko ha nder wuro o woni ɓe mbiyatamo mborrojo, ngam egguduɗo hanjum woni mborroku may. Amma to acci ɗum o warti nder wuro ni hanko ɓe mbiyata ɗo huya en, ɗo bo mborro en, hanjum a sendirta jooɗiɗo be eggowo. To jotta Allah rene ko wodi ferotiral hakkunde pulaku meɗen ɗum en jogiti haɗoni be goɗɗi woni ɓe ha lesɗe yaasi? Wodi ko sendi fulɓe ha men ɗo be fulɓe lesɗe feere. Ngam may fulɓe ɓe ɗon kasi leƴƴi fulɓe ha men ɗo ɗi ɓuray temerre, amma ko ɗuɗɗini inɗe maji eggugo. Fulfulde may nde wonay bana kasi tati: fulfulde hirna ɗon, fulfulde caka ɗon, fulfulde wakkere funange ɗo ɗon. Ngam may hanjum waɗi ha deftere nde laamiɗo umri ɗum waɗa ɗum fassira qur'anu be fulfulde. To nde ɓe ngaɗi mitin Tabital Pulaaku international de duniya fuu, sey ɓe laari fulfulde adamawa hayre woni caka. Hayre goɗɗo hirna waway nanugo nde, goɗɗo caka waway nanugo nde, goɗɗo fuuna waway nanugo nde, sey ɗum windiri tarjama qur'anu may be fulfulde. Amma fulɓe hirna hamɓe nde ɓe ɗuuɗa eggugo bana Mali, Burkina, Sénégal, Gambia be ko heedi ton, a taway leƴƴi may pat ɗi calata 5, ngam hamɓe ton fulɓe may puɗɗiri, nden bo wala ɓe dilli. A taway woodi ba'en, woodi jalluɓe, woodi siddiɓe, leƴƴi may ɗi calata bana leƴƴi 5 ni. To ngam may hamɓe ɗi ɗuuɗay, ko ɗuɗɗini inɗe leƴƴi may ha men ɗo eggugo. Ngam kala leñol fuu to ngol eggi ngol yahi ngol hoɗi pellel feere ni, sey inde magol sanja. Misalu bana to ha leddi Gombe, bana to ayi fulɓe dukku ɗo nde fulɓe may ngari koɗi, sey ɓe ko'i kofeje dangol ɓe mbi'a dukku haɗo, sey ɗum warti inde leñol. To a yahi ton a tawa ɓe mbi'a fulɓe feere siranko en ɗo ɗum fulɓe jooɗiɓe Shira. Diga Shira ɓe ummi nde ɓe ngarti leddi Gombe ha ɓe nasti Adamawa ɗo, sey ɓe mbi'a siranko en. To amma bana irin ba'en, bana iri jalluɓe, inde may daga Mali ha wari ha ɗo nde sanjay hayre. Amma nder mba'aku ɗo jotta a taway bana ha en jooɗi ɗo ɗum ba'en, amma ba'en ɗume ba'en goriji. Woodi fewanko en, woodi malamanko en, ɗo pat ɗum nder cuuɗi ba'en. A taway woodi jafun en, a taway nder jafun en goma woodi jawlanko en, woodi nordanko en, woodi ja'anko en. To a tawa ɗo pat hunde ko kalimawol gotol wara sanja wartira ɓe, bana wigo jafun ɗo ni, jafun ayni kalimawol jafun ɗo ha Jigawa ngol fuɗɗi. Hamɓe be Hausa en, sey Hausa en mbi'a jajayen mutanen nan, ɓe ɓurna maɓɓe pawoɗe en, sey hanjum ɗon inde leñol fuɗɗi, leñol jafun. Ngam may to a yahi Jigawa tawi woodi jafun local gamman, to ngam may ɗon inde jafunako may ma nde fuɗɗi. To a taway ɓurna leƴƴi ha men ɗo pat nder cuuɗi ɗiɗi ɗo, ko suudu ba'en ko suudu jafunaku. To amma hanjum waɗi, amma a tawa inɗe may ɗuɗɗe, woodi uuda en, nder uuda en may ma woodi bokolo en, woodi sulluɓanko en, e bana huya en jooɗiɓe. A tawa ha men woodi mbeewe en, woodi iso, woodi sindiga en, woodi wuyti en ɗo ha jaada ɗo nde fuɗɗi. To laaroɓe amin, miɗo yela jotta on ɗon gondi be amin, on ɗo watani amin hakkilo. Bo jottani nde amin ɗo ha seɓore poloya, ha on nanata no min waɗata be ardiɓe fulɓe woni ɓe ha hukuma pamara kama balwa, ko waɗi bo fulɓe jiltorto be kalmal pulaku ɗo. Bana no mbiɗen aran, kala leñol pat
to a andi haala leƴƴi a tawa leñol pa woodi ko ngol sendiri be leñol gongol. Woɓɓe feere a tawa leñol fulɓe bana no mbiɗen en tindini sifano pullo hani wona, en tindini gikuji pullo. To a taway ko a sendirta pullo be goɗɗum feere woodi ko sendata. Kala leñol fu a tawa leñol feere a tawa ɓurnamagol paɓɓe rammuɓe, leñol feere bo a tawa ɓurnamaɓe paɓɓe juɗɓe. To kala leñol pat woodi ko a sendirta ngol be leñol gongol feere. Hanjum waɗi ko huwoɓe hukuma ɓe mbawai ɓe cenda to goɗɗo huway bana misalu bana iri migration, to ɓe jangini mo o wawai o senda ɗo ɗum himɓe leddi kaza, ko ma ɗo ɗum himɓe leñol kaza, ngam bo nda kala leñol fu sifa muɗum no wayi woodi ko a sendirta ngol be gongol. Pullo bo ha tawi fulɓe pat andi no yettorto kala mo pullo bana muɗum pat. Hani bo pullo bana mo wi joɗatako dow lawol ñama. Pullo to fotti be goɗɗo hokkaymo nedi ɓurɗo ɗum joɗo hinnamo ha nder fulaku ɗum limtete. To wala ɗum ni fulaku wala nder fulaku, ɓurti fulaku. noy bo ɗum woodi mbustuna ha rewɓe ɓe yofi aadi pulaku ɗo, ko ɗum wala mbustu ha maɓɓe? Woodi mbustu na ha rewɓe tan, ko gorko bana no arɗo wima to o yoofi al'ada pulaku, ngam to goɗɗo laari al'adaji may ɗiɗon jaada be diina semtende, ɗum kuugal diina. Amma ɓe giɗi gorko mata o yoofa al'ada bana no o tindinma to goɗɗo fotti be ɓurɗo ɗum o jooɗoto o hofnamo ko nder luumo. A taway to goɗɗo fotti be dottijo pullo o fottay be himɓe ɗuɗɓe o homna ɓe o ɗon dari, amma to ɗum dottijo pullo o fotti sey a tawa o jooɗake ha leddi ko caka luumo. To nden to goɗɗo yoofi al'ada wala ko o wawata waɗugo, to o itti semtende wala ko o wawata waɗugo. To ngam may dole musamman rewɓe dole ɓe mara semtende. Ngam may hanjum waɗi a tawata ha fulɓe koda ha ñallirki to ɓe ɗon ñalla a tawa dotti en ɗon jooɗi wakkere, ɓikkon ɗon jooɗi wakkere, ɓe jillidirta bana luttuɗum leƴƴi. To jotta larene banta woɓɓe ɗon mbiya pulaku ɗo ɗum ɗon nder ndimu, ko woni gonga haala ma? To pulaku ɗon nder ndimu, ko waɗi ko en mbiyata asli ko en mbiyata ndimu na goɗɗo mo maraka diga jamanu konu ɓe codaymo ɓe konaymo, hanjum hokkata goɗɗo ndimu. To ngam may fulɓe bo baaba maɓɓe mo fuɗɗi ɓe mayma ɗum sahabojo bana no en mbi, sey a tawa hanko ɗo ko ummi o meeɗay honego, amma mo ɓe nangi ha qa'ida diina, mo ɓe nangi ha konu fuu ɗo kam ha qa'ida diina kam o maraɗo tan to konu diina islama, na konu leñol fa, konu diina. Wakkati konu diina mo ɓe nangi ha konu fuu ko ono o rimɗiri fuu o warti o maraɗo. To amma ko fulɓe nufoto mana ndimuɗo, mana hanko ɗo o honaka, o meeɗay honego, hanko ɗo o dimo ko ummima o ɗon jogi diina ma ko o ɗon mari ko ɗume. Rene holli kenan ko ɓe woodi ferotilal hakkunde pulakuji maɓɓe kenan? Hanjum bana mbiɗen ko sendirta himɓe ni haala jonde, ngam jonde ha pellel battiɗinay ha goɗɗo. Hanjum arabiya ɓe mbiyata bi'a, be turanci bo no ɓe mbiyata joddago be himɓe battiɗinay ha goɗɗo. Hanjum waɗi ɓe giɗi a joddo be himɓe kirki, ngam to a joddi be himɓe ɗo ɗum waɗay ɗum battiɗinay. Hanjum waɗi a tawata ko fulfulde may sey a tawa nde majji. Goɗɗo feere o ekkitoto fulfulde, ha fulfulde to a wi oɗo, ta ha a qa'ida fulɓe, ta wi oɗo sey goɗɗo tan nangata hunde feere. Oɗo mbala a'a, ngaɗo mbala, ngeɗo nagge, ngolɗo laawol, nduɗo suudu. Ngam bolle duniyaru ɗo fu wala ko sendata hunde ba fulfulde. Arabiya wala ɗum, turanci wala ɗum, france wala ɗum. Amma ha a tawata ha bana bolle goɗɗe luttuɗe ba iri turanci ɓe mbiya to gorko ndano ɓe mbiyatamo to a sappoto ɗo gorko, to ɗo debbo ndano a sapportomo. To amma sappago to ha fulfulde ko ɗume ɓe cenday ɗum. Ta wi nduɗo nangata goɗɗo, a wiyata nduɗo goɗɗo, nduɗo sawru, nduɗo suudu, ngolɗo laawol. To ɓe mbima ngol hunde may ɗum laawol amma ngol cewngol, to ngol mangol ɓe mbiyata ngolɗo, ɓe mbiya ngalɗo ɗatal, ɓe wiyata ngalɗo ɗatel, laawel petel. Ngelɗo laawel holli laawel may ngel cewngel ni. Ngoɗo nyorgo bana ɗo,
ko seɗergo yimɓe mbiyata ndiɗo ñiiri a wita ndiɗo goɗɗo ndiɗo mbosiri na ba mbiyeten gaari ta wi gaari ɗo na ɗum ayni fulfulde kam mbosiri ko ɓe nufoto ɗum ba ñiiri amma mbosdi hanjum ɓe mbiyata mbosiri hanjum waɗi ndi mbosdi ɗum ñiiri amma ɗum bos ɗum goɗɗo yara yarugo hanjum sey fulɓe mbi ɗum mbosiri to ko bolle duniyaru ɗo pat wala irin ko fulfulde mari ko sendata kuuje ngol ɗo ɗerewol nde ɗo hufnere ngal ɗo kosngal ko waɗi ɓe mbi ngal kosngal ɗo ngal hoosan leddi kosngal ngal hoosan ngoɗo jungo amma ragare mago ɗo we'iti hanjum wingo ɗum hunde junde amma ragare may ɗo we'iti hanjum ɓe mbiyata ngoɗo ɗum jungo na ɗum dammuɗum ni na to Allah reni nder ko on wiɗo pat min hirriti dow himɓe feere pulaaku maɓɓe pulaaku ɗo majjora ɓe ngam no on tindini pulaaku be ka'idaji pulaaku be ko min larata nder wuro min laari ɗon mari bambanci ɗuɗɗum ɗume on handi kadi noy handi en watta en hawtira ko emen heɓa en wartira pulaaku ɗo dow en acca majja to ko en ewnitirta derɗiraɓe ni ko moye ta acca al'ada muɗum fulɓe ɗon mari hanjum bo to goɗɗo yahi nasti nder himɓe ni dalila semtende go sey a tawa wolde maako ma to hakkilayi o acci nde majji a taway bana nokkuje feere goɗɗo o pullo o nanata fulfulde may to a yi ɗo o acci al'ada maako yeeso seɗɗa ɓikkon maako to ɓe ƴami ɗum no inde leñol maɓɓe ma o heɓtata to ngam may hani kala pullo pat o jogo fulfulde ɗo ha o woni pat o ekkitina ɓikkon maako wolugo fulfulde o ekkitina ɓe irin tarbiya ɗum fulɓe ngam iri semtende iri muñal iri marugo hunde ko huwa ko heɓira sana'a muɗum mana ko heɓira ko wurda ta o jooɗo oɗon tammitori himɓe ngam to a tammitori goɗɗo to neɗɗako ma may ɗum ittoto to Allah rene hami warta dow arɗo to arɗo an bo ko a nodditirta ummatore meɗen fulɓe no foti dow yebuki pulaaku to dow yebugo pulaaku komi ewnitirta fulɓe ni bana modibbo wimay en dingani wolugo kala moye pat anda pullo bana muɗum dinga wolwangomo fulfulde ewnitiramo fulfulde bana nane ta majja natta yoofa fulfulde nde andi nattana goɗɗum feere to natti ni majji en dinga bo ko hawtata bo bana non bo waɗata non bo dinga bana minon fulɓe ladde bana mo wima fulɓe ladde feere ɓeɗo feere ko sendi ɗum ni yiɓugo nder wuro to natti nder wuro ni ko no laatoɗi a fullo a hoosay rayi maɗa hawsare ɗo hande yande majja a natta hawsare a yi a hubini ko a andi to hani bana minon bo min dinga nodditirgo en mitinji ɗo en keɓa en ummitina pulaaku bana nane ɗo yimɓe nder wuro ma yimɓe ma wonɓe nder wuro bana yimɓeji amin bo min dinga hawtugo hoore min nodditira pulaaku bana nane go min ta ɗum majja ɗum teto ɗum warta ɗum pat ɗum ɗumantaki to jotta banta leƴƴi goɗɗi ɗi wala pulaaku no e kamɓe bo noy ɗum woodi mbustare ha maɓɓe na ko e mbustare ɗon bana ha gonnoɗo nder pulaaku wurti natti ɗumanti mayna e mbustare ɗum mo wala no ha nder ɗumanti kan nane man kuugal mum to goɗɗo semtata o mbustiɗo sakko ma to ɗum debbo kam o mara muñal bo to o wala muñal ɗum ma ɗum mbustare musamman to ɗum debbo o mara hunde ko o waɗata ngam o hisa tammitorago himɓe ngam nde a tammitori himɓe pat neɗɗako ma renatako ɗo kala leñol fu en ɗon ewnitira ngol mara ko ngol huwa to en laari ɗo gikkuji may ɗi fuu maji kala diina pat diinaji men ɗo pat umri ɗi na accu haala pulaaku ni diinaji meɗen ɗi en mari ha leddi meɗen ɗo pat umri kuje ɗo marugo muñal marugo semtende marugo ko huwa ɗo ɗum pat diinaji ɗo gerdaki goɗɗo jooɗo non tan o wala ngal o huwa to jamare laaroɓe amin miɗo yela on faami ko wiyete pulaaku ko waɗi bo fulɓe jiltorto be kalmawol pulaaku
e ma to pullo yofi pulaaku ko ɗum waɗata ɗum ma bo mi wiya ko ɓe hitirta mo jotta kam fuu be fuu haɗɗo on min waddiragere taskaram man ngam laarki wakkatel ngel ɓe hetani taskaram man ɗon sappo en min ɗo yalani on nani belɗum taskaram ka je asaweere nde si asaweere wonde fayin to Allah yaari amin yonki min waddina non taskaram feere